musibe on salmina makala koy korlon haray ko fi on yibe goy présidentiel dalen jallon e yewde do donc ko humodi e yewtere mabbe ne yo dimanche 8 mars 2026 nyalande ko tawata sonna ben no mari welo e sattendeji e tawde ko de hitan do woni ko enten kon anniversaire sonnaɓe parce que sonnaɓe kadi so jawn ɗurno e sa ha leydi Amérique ha ɓe murti woni probléme jano gila ɗum ɓe hetti hoore maɓɓe ne tori Allah kadi Guinée Allah e hettore men ko narten ɗo e nde toɓɓere ɗo mi toriki on noon o vidéo ɗo e ngalamo juutinde ɓayde gandi yette bari ɓe ngala cogu connexion timmuɗo donc e raɓɓindinaymo woni yimɓe ɓe wallidira sakitemo moƴƴa par ce que o message présidentiel ɗo ko humodi ɗi bandiji ardiɗi lagine ko ma jama on hutora yewtere maɓɓe nayi ɗo ko discours kuuɗe ɗen no hani jokkude ɗum noon kamɓe tigi ɓe andi noon kon ɗolle joni wonɗe wadde fop men voilà wonɓe e yaasi wonɓe nder ko ma immoɗen dartoɗen wallen ndi leydi men no ndi iwra juuɗe ɗi bandiji ɓe yimɓe ɓe hulata Allah ardiɓe ndi leydi Mamadi Doumbouya e kono mum on nani présidentiel ɗo yewtere maɓɓe nen joni ɗo woɓɓe rewirewe teɗɗen fof so tawi ko fi yewtugol fi ɓuttu fi yewtugol fi justice fi waɗugol ɗimpiiji moodi ɓe katike ɓe yelaki lagina weɓe probléme ɓe yelaki sonja weɓo e lendi ɓe yelaki gere waɗu lendi kono ɓe ardiɓe ɗo woɓe naari ɓe tawiɓe ɗo ko ma waɗen ko innete kon affront so innama non affront ko ɗum woni ɓeɗo en wopondirta e maɓɓe ngam rewɗe wo par ce que wandi huɗaɗo kan ka yoɗɗa moja ɓa taw famata ɗon ɓaydu ko ɓe wonduɓe kuddi ɓe yewtama ɓe nanali ɓe haɗama ɓe jaɓali ɓe sikkude kamɓe ɓe donni joni ko ma waɗen affront e maɓɓe ɗum ɗon ko waɗugol ɗum kan noon de ko mi yetto encore le plus souvent donc haray ɗo jama on ɓe uditani en lawol ɓe uditani Guinée fop lawol ɓe andini e wonandema koye ɗaɓɓu pehe no dartorɗen ɓe ɗo e ni koye ndaaru ɗatte ɗen fop nadennugol ɗo nono ɓayɓe ɗannini parti on joni ko waɗugol plainte alande kadi ɓeɗo en andi saria rewata ko ɓe rewi plainte ala wullitagol ala ko yen gollir kuuɗe lawol ngol ɓe jokkingol jokkengol ɗon koye jokkugol ɗon ɓe inni noon ko en immo en fop men wonɓe nder wonɓe yaasi jonnidiron juuɗe fewte Mamadi e kono mungu si wona ɗum ɓeɗo ko leydi men ndimɓe woni bonnude complètement piiji yimɓe ɓe cippiranno duuɓi musiɓe ko ɗum hande Mamadi e kono mungu valeur ji ɗimmanno ɗen ko noon ɓe jetti fof hande ɓe beppintine leydi wona en jaɓu ɗum ɗo ɗum noon wona en jaɓu ɗo gollirayɓe gandal gollirayɓe yewtere gollirayɓe jawdi ko en obligé hande jonnide ko juuɗe fewta Mamadi Doumbouya jamamu on ɗum ɗon noon doole ko ɓe jogi ko ɓe miiji konde ɓe jogi par ce que andon hande Mamadi c'est l'homme le moins sécurisé billahi c'est l'homme le moins sécurisé mo innilan soori ɗuuɗa jurol makko min na on tigi feni kono mo innila mo sécurise min na on tigi kadi feni par ce que sécurisaki so yi tun o suka ko waɗi e nde ñande bandiro non arti iwi leyɗe porto ñawdago ɗo kan noon ko ɓe préparde kamen no yahitira par ce que ɗo ko ɗanningo hakkiji yimɓe ɓen komi wonan tan ko sonon faala jogore ƴakkirɗe ɗen Mamadi o heɓata jang aduna kanko jang lannika aduna ɗo o yahitay kadi par ce que en alanade ɗinditaji ko woni o yahitay yo anduno ñande o buujo kadi min anda o yalti e nder leydi ɗum noon ñande o yaltindi min andina jaman o yalti donc ɗo hande yomɓe ɓen andu na fe politicien tun
na affaire on tung hande ko fewnden do wonda politicien jo wonda yimowo wonda talibajo wonda sorijo wonda njulajo ko wonda o hande mécanicien jo boulanger jo fonctionnaire jo iden ani immade jonnindiro juuɗe fino ndi leydi men iwra juuɗe ɗi bandi jarde ɗi lendi si wona ɗum koyen fop men sattende yanta hoore mum ɗo ko honno defandirte leydi men ni kono ɗon woni programme o wona wolgol ɗo fi affaire politicien sel dale diallo c'est un politicien menen ɗo fof ɓe neso min woli a ko haala politicien attention ko leydi woni e danger leydi woni ni e fittina e probléme jano donc koyen katonno sortira leydi men ni juuɗe ɗi bandiji ɗo ndaren si en waway wadde piji ko hani kon woɓɓe organisana élection ji raɓɓuɗuɗi pot cama on ko suɓi wo ardo leydi sori ɓen en waɗa yite maɓɓe yoɓe immo ɓe daro ɓe anda hande Mamadi ala soutien wala soutien parce que hande si waɗi boum inna ɓe namen d'accord ko parti ji ɓen ɓe ɗannini joni kala tuɗo ɗo laamu ngu juuɗe Mamadi weppingu juuɗe makko ko hakkunde Allah o hisay o daɗay parce que min supportay mo e hoore kamɓe condition goto ko yo organise élection yino laaɓiri o ƴetta o jonta kala ardiɗo ɗum kadi transition mum daɓɓum pot par ce que kala miijiɗo sorijo kala miijiɗo Guinée a ara e waɗa bandiyagal ɗum ko e waɗa hakkilma e yaara e wona o yam kadi yaari non ça c'est clair marɗo noon barki o organise élection ji ɗi jonnita jama on laam maɓɓe ngu o potto o heɓa ɓuttu o heɓa moƴƴere aduna Allah on fop weltanomo inna heno ko ɗo liberi lagine donc hare ko ɗum musiɓe koyen immo dartoɗen kene e gundo fewten ɓeɗo heɓe hani yande ko ɗum mi yetto le plus souvent ko ma jama waɗa ko enten kon la désobéissance civile c'est que na reconnaisse golɓe ko boykotugol kala ko ɓe ukki e mum kala ko ɓe nangi ƴetta liɓa ka leydi par ce que ko yimɓe fena hande ɓe o fait wona jama lammini ɓe hande wona jama lammini ɓe jango ɓe ko bandiyaga ardori jokkengol lawol ɗon ma wonen enen kadi no ɓe woniri non ɓayɓe niyen koɓe kulle wonen enen kadi kulle yo jama ha hecte leydi men ndin en arta e wonen yimɓe kelɗuɓe nunɗuɓe fewɓe kono siɗa gerdude e yimɓe inutiɓe kamɓe ɓe hulata ɓe hersata wowwa no ɓe wayi non ha hayuma hunto donc président Sélougo ɗum holli en wonandema joni woten daruɗo innugol fi démocratie ɗum non fof par ce que ɓe rewi rewetet ɗen fof ɓe falana ndi leydi jang kono en daari en tawi ko yimɓe ɓe halda e jang ardindi joni noon koyen jokku ɗatte ɗen ɗattal kala ɗattal o nga heɓuɗen koye luubo lawol kala lawol ngo heɓuɗen koyen soofin na reynugol ɗeɗo affaire saria la o yika discours maɓɓe ɓe woɗɗon fiyo e portojo américain jo ɗum ko o woni lanɗo tammo e nder leydi Amérique 3e président des États-Unis d'Amérique ko oɗo Thomas Jefferson eno mo ɗo ɗum ko e hitande 1801 ha 1809 ko ɗum woni konti manda ɗiɗi par ce que wonde Amérique kamɓe gila saria maɓɓe ɗumanna mandaji ɗi no wonir non ko duuɓi 4 watta goto wona duuɓi jirati a wi ɗon donc oɗo ko laamiɗo du 4 mars 1801 au 4 mars 1809 o immi ko ini wo quand l'injustice devient la loi la résistance devient un devoir soke ko ɗum woni so tawi toñe ɗen waɗama saria e leydi on faami darta gongol ɗum ɗon haray koko fawiti en enen jama o ko non le exactement lagina wayi hande par ce que ɓeɗo ko toñe ɗen ɓe waɗiri yeeso justice o wonino injustice joni no eno ɗo ɓe waɗɗo Tunkara mo fo yiɗuno ko ɗum minnimo Tunkara ɓe waɗa ha ɓe tun ministre de la justice actuellement o yanay c'est fini parce que kanko dimo suti o décision oɗo ko fenandejo joni noon menen men ala inude men waɗa recours e justice ɗum ala ton hande kadi inugol ɗo non on va porter plainte au niveau de la justice. Il y a plus ça. C'est-à-dire, la sauvagerie que les gens la utilisent, on va se comporter comme ça, on va tous devenir des sauvages. Dans ça, maintenant, celui qui sortira vainqueur,
va respecter l'autre. Mais je vous jure, CNRD, vous allez tomber. Wallahi, vous allez tomber. Vous n'avez au fait aucune chance de s'en sortir. Les dictateurs tombent toujours. Surtout pour vous, c'est grave. Vous ciblez tout le monde au même moment. D'ailleurs, vous créez plus d'ennemis. Et vous pensez sortir victorieux? Non. Donc, CDD, nous le remercions. Nous le soutenons. C'est notre président. Nous serons avec lui. Et nous allons vous faire face parce que vous n'êtes qu'une honte pour ce pays. Vous, CNRD, et tous ceux qui les soutiennent. Et tous ceux qui soutiennent Mamadi et son clan, qui comprennent que le jour où ce pouvoir va chuter, ils paieront tous le même prix parce qu'ils deviennent des traîtres de la République. C'est des vrais traîtres, des complices du mal dans notre pays. Donc c'est ça. Comment c'est Mantaro? Hareko do musibe. Fi Allah, wone ko ben takon en alerte. Kono satinta pijini, koso inama wade ndo salodon. Koso inama wadire ni salodon. Gonga présidentiel me be ina no i jona après le discours ko no jokkata don. Ko jokkata ko no arde parce que ndo akitaki ni few. En tori kala no al ko en kutu parce que do joni ko jihad on e yaade fi hettugo leydi men de. Lagine itta lagine juude di bandiji himbe be hulata hersata ardibe leydi men di hande. Himbe meji hollunoɓe en kañum no woni himbe nonduɓe fewɓe fannaɓe len ndi moƴƴere hande koye ley seke koye laamu ɓen ɗon wonɗo yiide no innen ɗo parti unique wono tan Sékou Touré PDGRDA parti goto pet no marsa leydi ɓe ko feetuɓe est ce que ɓe no andi ko jokki awa sanambuji maɓɓe ɗi taliba maɓɓe ɓe en andinayɓe ɗum ko a seeɗa gollata koko Allah ko luttata ko ɗum on to